Onjara mana? Onjara mana? Alatong. Alam kono market alam, baby won lokal kono market ay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Minko Boubacar Bansan Diallo mi innete. Ko telimele mi jeya e sous-préfecture Tarihoy district Misside Boussoura Bowe. Be do ko bappa amen maketebe Alhaji Sherif Ahmad gedal be cerno Ibrahima Bouchra. Bedo ko bappa amen ko Alhaji Bay Hagiyu be makete gedal be cerno Ibrahima Bouchra. Ahay hande don kine maten koy ko don sen ko den makale men dalil sen ba mongo ka siel kine maten koy ko on jarama men welti ge haray ko woni sabu e senagol be mawbe amen e de nokure do ka gine maten .com do aray ko fi humputugol jama on fi senagol hobbe hide mari iwobe Cameroon fulbe Cameroon be jeego mako baabe be senoto do hande 14h50 be jippoto ka aeroport lagine do fi arugol wada ziyara lagine ha hewto ya telimile precisement Boussoura Bowe le samedi 11 février 2023. Hmm. Aray hande samedi le 11 février 2023 si Allah lando newni be hewtaydo ko hondun non wonata sabu senagol mabbe gol ko sabu gandindiral baba mabbe maketeno be cerno Ahmadou Cameroun no andindirno e cerno Ibrahima Boussoura Bowe terimele ko hondum wonno sabu gandindiral mabbe gal ko cerno Ahmadou Cameroun hoyduno Cameroun ton hede 1950 be hoydi Cameroun ton wonde ma si tawi bay cerno Ahmadou ko ade rewowo Allah hulowo Allah tinnido e dewal fala nodo hebu de place towudo ka bangge waliyagal be hoydi non si be heba yi den nokkure de be fala si be hewtaynde ko bebe ara lagine be dabbita ka wiyete Boussoura be holla cerno Ibrahima Boussoura be wurida e mabbe be wona e leykoyde mabbe ha be wawa hebude ko be fala hebude kon be hoydi dul lawol aranol Cameroun ton be hoydi dul lawol dimmol be hoydi lawol tammol bay be hoydi dul labi tati hari ha hande be arali lagine ha hande cerno Ibrahima ya hali ton yidaka jeydaka ber 1950 be felliti iwgol Cameroun ara ha dabbita lagine dabbita o Boussoura yiday o karamokojo wonda e makko wurida e makko heba ko dabbata e kon e juude makko be immi Cameroun e ko mawbe amen be sifani men kon be immi Cameroun be rewi Burkina be ari Mali be hewti lagine kamen do be landi do fi Boussoura be holla Boussoura Conakry be woni do balde be wi wona o Boussoura do be hollano ka koydol be landi si Boussoura gono wodi be holla fi Boussoura telimele ka wiyete Boussoura kasa don be woni don lebbi be wadi don gesa be inni ko gonga tulde de be holla no den ka koydol no ngo hodo do kono karamo ko jomo be holla no on wona o do be woni don lebbi be immi don be hod be landi si Boussoura gono wodi be na yo Boussoura gono wodi be hollo ya non Boussoura Bowe ka jeya don e sous-préfecture Tarihoy ado mabbe be hewtude don non de nyande tay cerno Ibrahima be do be be holla fi mudum bila Cameroun no mari talibajo innetedo Sally Diariou jela jeyado silati on Sally Diariou no yawno ka hore fello do ton ka dongol ka wiyete bundu be wali ton be hoydi wonde makaramo ko mabbe no hebude kodo ko nelado Allah e Sheikhna Ahmad Tidiane woni ko dowti kodo on be inni bimbi mi hoti karamu kan no hebude hobbe mi falaka be luttammi be immi ka dongol ton be arti be yeti cerno Ibrahima gol koydol do cerno Ibrahima wi ko gonga hobbe ben hewtay hande woni ha hakkunde fana e alam sara cerno Ahmadou Cameroun hewti hewtugol mabbe ka bolol ko cerno Bashir Khalifa on e ben amennu be ati fottude be landi no be wiete be inni ko Muhammad Bashir e hala Arab be inni ni'mal ismu sadi sadi inde
be landi honto mawbe hodo ngon woni baba en mum cerno bashiru dowti cerno ahmadu kamerun haka cerno ibrahima woni don be hayno diri tun kambe dido cerno ahmadu iwbe kamerun ben e cerno ibrahima arabe kamum ben cerno ahmadu wi mi winebi dabbutude ma cerno ibrahima wi mi nebi habbade ma be jabbondiri be woni don balde sappo cerno ibrahima welnirani be yerno ko notakan jo fala wernirande ko do mun teddudo non bay balde sappo den timmi cerno ahmadu wi holle lankami hoda ko do arnomi ko onon mi dabbayno be holla ka be hoda ka be sinchuno don e der busura den nokure no don ha joni mangoje ko be awuno kon e lemun neje ko be awuno kon bay be ari don den no don ha joni e goroje ko be awoyno heede ka wiete murtegeje den no don ha joni be wondi e cerno ibrahima don duubi jeddi e lebbi seeda cerno amadu non bayno arduno e sonnaabe dido e talibaabe chapanta to be hewtuduno do ben don sonnaabe dido danyani be gedal be tato gedal jo mabbe go innitira cerno ibrahima busura on ibrahima jo no wuri koto makko nene goto no tawa e be arobe do hande cerno ibrahima kadi danyi gedal be ben gedal be no tawa e be cerno ibrahima jibinana no fewndo ko cerno ahmadu kamerun woni busura be maketebe alhaji bayhaqi wudo fewndo ko be do jibina ta cerno ahmadu ben no wuri no busura don ko ben denni be do be okka inde den be jonni be inde be yinnitiri be ahmadu bayhaqi be do ko be cerno ibrahima non faato to tay be no mari duubi didi cerno ibrahima bay hewti faata gol cerno ahmadu wi be noddi gedal be cerno ibrahima ben mawbe ben be inni mo be mo nyoda bugate e nebban e nendi fi lewru rajibi dum sitayndu dari ke didi mayru en hebay hobbe be do gedal be cerno ibrahima dabbi nebban e gate e nendi be mari be addi be jonni cerno ahmadu wi madna be maron ton si hobbe be ngari be yondayen rajibi hewti ndu dari didi mayru cerno ibrahima faati cerno ibrahima faati cerno ibrahima surra cerno ahmadu kamerun wi min mi hoti kamerun gedal be cerno ibrahima be jeji be wonen cerno ahmadu wi min mi do andi go simi woni on teddinay lan on dankoto lan buri ko bem mon dankoto nomi kon bay hari ko aden goto joni ko ombe buy kono ko sabu waddu nomi bay tun woni o faati ke mi hoti bay non be fa be indi be wayni ke be dowta ha be lumboy changol e ko mawbe sifi kon wobbe landi bembe cerno ahmadu wondi ko en honde be wi'en dargal bilande ma onsay ha hewti rowani janvier 2022 woni 65 kam bilande ma be wi lagine be hoti kamrun duubi chapande jeego e duubi jowi hari hay hunde humpondiral ala hakkunde cerno ahmadu hotunobe e famibe be accuno lagine do precisement busura bowe cerno ahmadu non ko wali yutimmudo ko wiyeten kon ko wonno haaju mabbe ko mawben sifi kon ko julugol e jannugol e wirdagol be sifanike men ko busura ka men do be gayniti hunjagol alquranare den hari ko dum wonno golle mabbe kala deftere de bannuda ko ya wawlu ka fuddotoda be tindina mabbe fina ma hawiya yoni omba be alano haaju yewtere yimbe be alano haaju goddo go haaju goddo go donc ben don non e martaba mum ko ben don non e gandal mum ko ben don hollano sibe hewtay kabe faala don bebe araka meden lagine do be dabbita o karamo ko je wietedo cerno ibrahima busura be wurida e mabbe yerko allah hoddiri sibe hewtaka be faala hewtude don allah wadi dum woniri non ko iskaramaaji teddule ko be mari ko wela sifade bay ko yimbe hedoto cerno amadu kamerun hoti kamerun bilande ma on sai humponiraka ha allah newnani mi min sifotodo do abubakar bansang allah newnani mi mi yayi e janvier e février 2022 mi yahi kamerun allah newni mi dabbitoyi ha mi yiwti iwdi mabbe di mi yiti be tay hibe jeya e region wietedo adamawa hibe hodi e prefecture innetedo bagno donc allah newnani mi mi yide mabbe men yewtidi men humpondiri mi humpiti babira ben fo woni handa kadi bila on sayno humpondirede ha hewtide balde do non be fodi men kambe gedal be cerno ahmadu ben don bay bibe wi gabe hebi gedal be buy etanira buy etantira buy etaliba be fodi men insha Allah kambe kadi be raybe wada ziyara
gedal be cerno Ibrahima luttube wurude ben ka ben mabbe arno don hebi ko hebi kon ko ben non gedal be woni arde hande be jippoto Cairo port do e 14h50 si Allah won newni aray e yamirore babirabe amem ben ko dum do mi marno ko mi sifano on e fi humputugol jamaa o aray non dum do ko teddungal lagine fo ko teddungal telimile fo ko teddungal kala haalowo kongol gol haaletengol ko teddungal kala haali pular ko teddungal kala gine yenjo paske ko yimbe jeyaabe e der Cameroon kono ko fulbe Cameroon ko teddungal kadi laami be membe ka kongol haali pular coordination haali pular on fo ko teddungal lambe membe ka haali pular ko teddungal gouvernement mengon ko teddungal kala jeyaado lagine fi nde hunde de tawata hiden teddiri hiden mari tawata ko enen jeyi aray be do be hewtay do o histoire sifado do wona ko sincha wona ko hoccita wona ko hotta be gedal be sifabe do be hewtay hande kamen konakri do be hiwrondirte lambanni ka bembe hoduno don busura bowe den don gon hodo don nokkure den no don ha joni hay goto hoda enen nokkure mangoje den no lutti no don be awuno mango buy elemun ne buy kono mangoje didi no heddi den no don ara insha Allah ta'ala mi ara hado assalamu alaikum wa rahmatullah ahmad bai hagi min ko cerno Ibrahima be makete be fi mun do be woni denga ara mi jey tay do fayda wo dini ko sabu hon ko wadi si tawi cerno Ahmad bai be seeli ke be irewi busura di ko no ko busura karare da ko busura takote ni kasa kasa da be tong ko sabu hon ko tong no be busura don hari busura ka amen ko damma kayya innete hari wana busura donc inna busura tawine bari ko inna busura hari jama on andali don ko busura ko sabanaade dum adduno be har busura da be ruuma do bayari be landa ma be inna ma don men anda de kadi no ko kaynete busura tawi bi de e der ko be woni don dille bi don be humpito ya non e jata busura kaynete no damma kayya don watta no ma busura wajo ni ara ko don ma ko don ya he yiyo yon don kan be seeni de yidi ben no wedo si fori ni ala ko mi beeda don haray dum don ko sabanaade dum woni ton gande de haray den andini o busura don ne dirabi non ko sincha ko teleren dubi temedere e seeda bila busura don sincha ko non jandi moja ko non seede o gollo yay jandi sitamay amar la newnani hewto ito wo yo yay ko non ton fewdo aray nene ko me bubu yankel menen bubu yankel den non meden duudi e leydi ni jogande may Alhaji Ousmane president coordination Fouta Diallo tawa e leño la mengol kanko kadi ko bubu yankel aray bubu yankel no leydi lagidi di nokeri bus Allahumma rabbi sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayyidina tawna sayyid wa sallam ko do am en busura taw mi mi jeba do mi jego e mi do mani ti taw nay ka sel eu ti ko men wa anda nay no be nafaka ka der do lirde me yi da ta mi chenali ko mi mati do ti na ko mi hande ko mi ya ta mi ya e ko tra da men ben no ma ka no me gonde ma ba be eu ti benna men bimino ko tra blame go etali ba de go ya yugo ilam no kanto no adon malam kanto no no wo in be bi hoppe te dum galam go lam go min na ni le hoppe ben be wayo wa ama dal ma di on dum at telefon ala su di no ala ton ko buruwe ala ko te dum gal go be fo ko tali ba be timu be yala hali di tata scenario ko lalla Allah ba di jala be ma be mon ko ni dara ba kam be faati no jala be ma be mon wadi scenario do e wala no ba di di tata be fe tare duro yo kam ma be ma be be arno no dura de ton no wir da ton no toro Allah ton e to yala ha Allah no men ko be faala ala e ko dum woni arde jala be ma be be Allah wa minyo ni na jahali bowe to mi de bale lo sura bowe te dungal alma mi be blaje ne be fo te dungal alma mi faisa don te dungal go na mangi ne on fo
tel que le président de la République et ministre de l'Éducation, Allah nous salue à la Seyyidina Mouhamad Moussa. Be musidale jokere an fo e gudum haa e sento do hande be watti dum do e sokki de jama an fo ko tan do no hodde men en do ken batte ko kon haa men jalmi on dar do men ken matta do men jalmi on ko tawta ko yidon tabiti en dar do assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.